Afrik am wonaa leydi njaajuni sanne. Yo reedu, yo wowaande, yo fuɗɗoode adunaaru du. Afrik na woodi tiinde rimɗunde, hinere toowunde. So ni nde raɓɓiɗino fuu, a tawan duniyaaru ndu wattitake. Imo woodi ɓattite malle dow boke e gonoppe. O hokke gorooje de faa o jaɓa doni makko ɗi ɓucce. Fay gooto ɓuraaka mo anndude Afrik am o. Mi anndii o ila miɗo jannganno lekkol. Woɓɓe mbi'i ko yo e gorel ngel tageefu muuɗum woofa. Min ka, miɗo anndunoo. Mi anndii, mi annditowan du ko o hoodere omtonoore be lenyol muuɗum laabi lobbi. Woɓɓe na mbi'a du katen, o ɓiɗɗo debbo. Kanko, imo ɓuri gorko du. Ko o debbo gonɗo na mawna warde. Afrik am, wiyataake na janke. Ndelle, accee kam haalana on haala makko. Kanko Janke. Jiɗuɗo kam waawi taariki mbelɗo. Taariki Janke fuɗɗii wana daɓu non ni ley leydi am. Fay gootum mi anndaa so ni wanaa leydi am e yimɓe ɓe njooɗidiimi ɓe. Miɗo yiɗi leydi am e yimɓe mum fuu. Abada leydi men dillata yoppa en, abada. Abada du neɗɗo wi'ata ɓiyum, leydi ndi njiɗaama, dillaa ndi. Abada. Yalla abba na dilla yoppa sukaaɓe muuɗum sabu ɓe cahaaki na? Inna na waawi woppude sukaaɓe mum sabi golle maɓɓe lekkol mbooɗaay na? Ɓiɗɗo na waawi wiide saaraaɓe mum njiɗaay ɗum sabu iɓe duka e mum na? Ɓe neɗɗo ɓuri yiɗde fuu, ɓe ni ɓuri ɓillude. Ɓillagol ngol yo nafoowol, wanaa nganyaandi. Neɗɗo yiɗataa leydi mum sabi ko ndi wurri, ammaa sabu ko ndi waawi laataade. Gorko yiɗataake sabu ko hokkata. Ana yiɗee ni sabu ko waawi hokkude. Janke na yiɗi leydi mum. Ndelle o waawaa yoppirde golle makko ni, yoppude anniya makko laataade meer, fay so ni o haɗaama waɗude kawrute ley nokku makko mbiyeteeɗo Garamburuusi. Saabu ɗum waɗi dey, yimɓe na koolii o, na jokki e makko, faa eɓe ngaɗa kawrite maɓɓe ley baaɗeeji muuɗum'en. Ɗoo le, perfee e meer fuu mbaawaa riiwugol ɓe. Nyannde fuu, iɓe mbaawi heɓude yimɓe 20. Suudu e suudu, ɓe ngoni ɓe gollira jonka. Nii ina woodi, ammaa Janke na faami goɗɗum. Wanaa nii tan waawi o hewtoo pilooɓe laamu meri honooɓe makko ɓe. Lebbi ɗiɗi wote o heɓto. Journaliste en wuro keddii na koyna Janke. Ina famni. Min ngalaa ceede faa min kokkita ɓe transporuuji maɓɓe. Joomen cuuɗi en du, ɓe jaɓataa luwaade min cuuɗi maɓɓe. Ammaa jimi am mballii min keɓi nokku ɗo balon fiyetee faa min ngaɗa kawrital amen. Yimɓe mbii kam na kaaja mi wara ɗon, mi waɗa fijirde am. Mi yuuri ɗon, mi wii Janke wara haalda e jamaa faade am fuɗɗude fijirde nde. E Janke? Haalam. E mi hokkitaama ɗo fijirde, miɗo yiɗi ngara ɓanta doola muuɗum, yalla aɗa fuɗɗana kam haalaaji lobbi, haala ma mbelka ka. Ɗum ka weli nande lam. Ɓerndam na welni ma e sanne. Miɗo yetti maaɗa. Ammaa mi waawaa warde naatde ley fijo maaɗa ngo. Ngo fijo ɓillingo. O bonnantaa kam fay goɗɗum. Yiɗude ni waɗi ko miɗo haajaa min kawrita min golla faa o ɓattoo kam faa hannde. Maama am wi'unoo kam nyande gom, so a ndiyam fuu, taa dewlu yiite. So a yiite fuu, taa dewlu ndiyam. So ni Janke yo ndiyam fuu, mi laatoto ndiyam min du. Ammaa miɗo yiɗunoo o laatoo yiite, sabu min ka mi fuu mi wulini sabu makko. Mi haali o du, ke caggal min wonno mawɗo kawrite makko ni, to goɗɗum waawi heɓeede ɓeyde banngal golle amen ɗe fuu, to naatan mi fuu mi naatan. Maa min kawriti min keɓi, maa min kawriti min caami. O jali. A wanaa mawɗo fey gootum. Yo a neɗɗo mo teddina laamu mbayliiɗo tan. Dey, Alla walli kan ɗo ngonɗaa Lamin. Ko saabi aɗa waɗa ɗum fuu yaa? Wooɗi, aɗa anndi du en keɓataa. Miɗa heɗinoo ngol lamndol sabu ɓernde am na dimbanoo o sanne. Illa duuɓi amen 9, kanko tan ɓernde am dimbantonoo. Miɗa jeynoo haalude ɗum ila min sukaaɓe. Mi anndaa fuu ko saabi dey mi waɗaay ɗum. Ɗum laatanake kam saɗɗa mawɗo. Yidde e hakkillo ngoni na njeddondira ley ɓernde am. Nyaw am ngu, safaare maggu wi'ataake na janke. Abada mi waawaayi daɗude ngu nyaw. Janke le ndardatana kam na gite ɓutte e mooso nyaaƴungo. Sukunu makko ndu na nanndina o e curgu. Miɗa haanno mi holli o ngoonga, ammaa kulol wonno e am. Mi waɗan ɗum sabi ngo wuro na hanndi fuu ko ɓuri wooɗude. Kawruɓe ma fuu, ɓernde muuɗum na njiɗi ma. Hey, taa waɗu hono antayje golle ɗe koy. Wakkati ngonnoomi miɗa tindina o nde, goɗɗo woni na tappa dow gampugal bitigi o. Mi haynaana, yo Moodibo Tarawore, gorko mawɗo banngeere, mo reedu ɓutturu, na wakkii mbasu, imo jogii korsogal ɓuttal, imo ƴakka ɗum. Ley haɗaayi hunko makko ngo luuɓude. Imo jala jaleeɗe ɗe ngalaa nennga. O nanngi junngo am, min jootiri. Ɗon ni teetumi junngo am min ka. Ngattumi o jooɗorgal, o yotti o mappi, tan o ƴami o hokke goɗɗum fade makko haalude haala makko. Miɗo miccitoo konngol gom ley filma biyoowol, jiiɓiiɗo hillaaka fay gootum, wooɗi waawaa suuɗaade. O hokkaa sooda o yari dey, o haali daliili garol makko. O wi'i o nanii perfee uddii nokkuure amen nde. Jam waali, Janke. Jam waali, Moodibo. Mbaale jam. Aɗa selli na? Baasu waɗay. Ko fof maaɗa? Sago meɗen tan. Bisimilla. Saanga. Bisimilla. Saanga. Bisimilla. Alhamdulillahi. Janke, ni ya wooɗa, ɗum yo politikaare bonde nde fondata yimɓe. Ee, Moodibo, walaa fof ko dullumi e ɗum. Ɓe njiɗaana hadde kam naatde ley filde mairie o tan. Mi yedda e ma. Ama, mi durwan faa keɓa laawol kolla ko njiɗuɗa. Nde ndaaruɗaa Moodibo fuu, a faaman ko ɓernde makko weli sabu ko o haali ɗum. O hooƴi tekkere tunnunde de o moyti tiinde makko, ni mo wi'a Janke, ɓiyam debbo, suka am, lobbel am. Janke kam le sawti, ana heɗii mo. O sela haalaaji makko ɗi dey, o holla jonkay ko yiɗi ɓeydude. Mbuubu le na heewi olko so ni maata na tuundi. O wakkiti mbasu makko, o wurtini dewtel ngel ɗereeji njobbiiɗi hono gorko mbayruɗo debbo illa jamaanuuji. O wi'i ke sirriiji yimɓe mawɓe wuro ngo fuu ley ɗon dewtel makko ngel woni. Min tan miɗo waawi sakkanaade ma jambi e bonandaaji maɓɓe. Ko waɗata duuɓi, Moodibo yahan baaɗe ley baaɗe, na holla neɗɗo fuu to jeyi wotude, no jeyi wotirde. O semtataa, o ɓeydi. Lobbel am, laamu kewtal hoore na nande huƴƴere ladde, waawa bonande kuƴƴe maraaɗe. Imo haajaa hokkeede ceeɗe seeɗa dow dewtel makko ngel, tawti o walla Janke faa omta nokkuure nde perfee waɗi udda nde. Mi miili ke Janke fittan wootu mum, nanga konugol makko. Miɗo anndi yimɓe hono maaɗa. Hannde ko ko kan semmbe, laatanoo kam jamɗe kaɓooɓe wakkati fuu. Ngarta caggal jooni, lanndoo kam ñannde fuu ceede. Ƴeew, yimɓe hono maaɗa ni kaɓammi. Wurta nokku am, wurta! Law! Keɓa yaasi jooni, Jemmo. Wurta nokku am. Yaasi. A nana haala mi. Law, law, law. A nana haala mi. Wurta ɗo. Wallahi a nana haala mi. Wurta, wurta, wurta. A nana haala. Law. Dow ɓernde wernde mburtirmi o neɗɗo meereejo nokku amen. Miɗo yiɗunoo tawee lataaɗe dow debbo ɓurtirmoomi dey, miɗo yaagoo mawɓe, fay so ni ɓe meereeɓe. On wawtu, ni no yottidi e janngoowo université gom mo yiɗi hollondirde e Janke. Ni no du heɓaay fay gooto mo o dekki dow mum nde o mawni. Kanko du, min tan o hooli. Wooɗi min du, miɗo hooli o, sey o watta e hoore makko hanndungooji lobbi. Non wattata o tampa ley ngurdam makko. Janke golli gollem, ɗum le itti e makko golleeji ɗanki ɗi fuu. Ɓernde makko na ummo faa hannde dey imo siini ley gollal makko, wooɗi imo hettino yimɓe. Janngoowo o yo informaticien ni gollata, jom ngaari. Ɗum o wallirta Janke kanko du. So ni ngoonga du, min keɓata cuuɗi mawɗi min ngaɗa kawrite amen gadin. Woodi journaliste en ɓe du mballata min. Ndelle internet ka na heddanii min. O janngoowo na yiɗi hollude hoorem, amma imo waawi golle makko sanne. Internet du kay yo feccoore laamu kam du. Nokkuure nde fay gooto waawa faddaade. Imo yiɗi wi'ude internet ka yo ɗo, yo ton. Mi faamata ko o haalata, ndelle mi wi'i o, o yahara heese heese, o holla min hono sukaaɓe ɓe duuɓi 6 o golliditta ni. Jam ñalle ma. Jam ñalle. O ñalle jam. Basu waɗali. Eh, Janke. Ah, Nino. Jam ñalle ma. Selina. Sukaaɓe ne? Reniki. Basu wala. Basu waɗali. Jam tan. Bismillah. Fofo maɗa. Fofo. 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 Eh, Lam fofo maɗa. Fo Nino. Eh, Janke. Oɗo ko sehil am gorko. O wiyete ko Buubu. Hono makko anndude internet alaa e ley suudu amin fof. Wala Afrik fuu, ko suudu ndaarata faa kalda yimɓe maaɗa, ɗum ana heɓee ley suudu internet. Ha? Ayyo, non ni ko laaɓi. Na haani neɗɗo faama ko gollata e gollitirdi ɗi jeyi taweede. Wooɗi suka o le na anndi golle mum sanne. Wawtu gooto, o hawrondiri gineeji makko, o moƴƴina ko jeyi moƴƴinde, o darni ko jeyi darnude fuu. Nokku ɗo Janke waawi waɗude widooji muuɗum haaldude e yimɓem. Suka o na anndi, imo anndi sanne. Ko ɓernde am bonnoo ɗum fuu, min mbeltake ley jeɗɗiije tati. Nyannde fuu, Janke haaldan yewtidan e yimɓe dow internetti. O nanngiraayi ɓe hono yimɓe wotooɓe ɓolɓe. O hooƴiraayi ɓe na hono yimɓe mbaawuɓe moƴƴinde leydi muɗum. Min ka mi wi'aay, konngol debbo na foti konngol gorko. Woodi, goriiko wanaa gan, o deekiyo fey so wakkati fuu ɓe mbaawaa hawrinde dow kulle goɗɗe. Nde debbo heɓi fuu, yo jamaa fuu heɓi. Mi wi'aay fey hannde, ke jokolɓe njeyaa jooɗaade ana ndaara fey mbi'ataa fey gootum. Sey kaala, faa mawɓe e mawniraaɓe mum'en paamana ɗum. Wawtu mo goɗɗo immani o fuu, Janke na woodani joomum jaaba. O miiloto ko o yi'i e ko o nani fadde makko jaabaade. Mi waɗataa ɓurondiral hakkunde galluure e gure. Mi waɗataa ɓurondiral hakkunde finaa tawa e ko heddi. Mi filataako na no ngaɗaten faa kabden e dillol sukaaɓe jokolɓe ley gure. Ɗum fuu ko waawi wallude golluure faa keɓen njimdiiji kesi e gollooɓe. En mbaawaa wiide du eɗen njiɗi bitikaaji mawɗi. Woodi, en njiɗaa inniraaɓe ɓe mbaasa ko ɓurta. Ittude gese yo acceede yooro naata. So nii golle ɓeydooje ñimdi lekkooji ngaɗaaka du, annduɓe leydi men ndi fuu dillan laawol manngol ceekoowol nokku yooro walaa nafa. Nyannde fuu, Janke nyallan na haalda e yimɓe faa waɗa leeruuji keewɗi, imo yeddondira e maɓɓe. Ammaa e o fuytinta fay gooto. Nyannde fuu, jamaa amin ɓeydoto tan dow internet ɗo. Gollal fuu e wakkati mum. Nii wonnoo wakkati amen min du. Yimɓe na heewi ko ƴamata, sey ɓe kolle ko ɓe mbaawi waɗaneede ɓe fuu. Mi anndaa fuu no min ngollirta, ammaa golle ɗe fuu na njahara no min kaajoraa. Cukaaku Janke wartii wawtu gooto faa ɓurti kam. Min njihii nafa gollal amen, sabu min taykake yimɓe anniyiiɓe wotande Janke ɓeydoto nyannde fuu. Laasaraaji gom, sukaaɓe ngoni na piƴa tam, neɗɗo gom yottii tawi min nokku amen ɗo. Yo pilotooɗo laamu ɓurɗo fuu yiyeede ley wote o. Yo neɗɗo mo parti Abbasi waddi ɓeydi e muuɗum o. Siise, nyaaleejo, kooliiɗo hoore mum, cikkuɗo key, o kam ni laamu ngu waɗana illa ko ɓooyi. Fofo maaɗa Janke, e gollal ma lobbal ngal ngonnuɗaa aɗa waɗa. Hono ma heewaa ley leydi ndi wooɗi. Aɗa waawi laatanaade wuro men mballa mawɗo. Golle ɗe ngolluɗon ley wakkati pamaro o, daliili mon duuɗaa, oɗon njeyi yaageede. Ɓoosayel ladde na waawi haaldude e kaakal, ammaa Janke ka walaa hunduko. Woodi fay gootum du walaa ley hunuko makko ɗon, sako o hokka o. O ɓooyi de ko sakkitii, o holli ko waddi o. Mi miilaaki faa wooɗi ley jeɗɗiije ɗe, mi waawaa laataade arɗo lobbo so ni mi waawa bargitaade yimɓe gollirooɓe hakkillooji kesi. Mi laɓɓini wote o, wooɗi miɗo haaja aan suka debbo laatoɗaa golliiɗo am arano. Aɗa faama ko kaajaami wi'ude na? Janke faami jaati ko o haaja wi'ude. Kanko laatoyto ɗiɗaɓo meer. Ɗum le haajanaaka wi'ude ke sey o gollida e Siise. Wooɗi o yoppa gollal ngal o gollilannoo ngal fuu ila lebbi. O moosi dey, o linni Siise junngo. Mi waawaa laataade gollidiiɗo ma arano, ammaa debbo wataaɗo faa laatoo meer fofo Siise, en njiidoyan caggal wote o. Ɗum ni anndunoomi o waɗannoo, jonkay mi faami golle mboddi. Yimɓe ɓeydoto tan wakkati jewte amen ley internet e wideoji amen. Ɗum saabi o faa hannde ko min calii kawrite ley banngeeje. Ammaa nde gom aɗa miila dow ngonɗaa fuu, jaka a caamuɗo a faamaay. Nyannde wootere, min arti min tayki ila wote o na heddii ko waɗi lewru, ɗereeji ɗi min takkunoo ley wuro ngoo fuu fuɗɗa bonneede. Iɗi mbinndee suka meereejo ɓii sukunya. Mi haakake mi itti ngol ɗerewol min dangol. Dey neɗɗo waawaa haɗude yimɓe waɗugol ko haajaa. Nyalaaɗe jokkitiiɗe ɗe metti Janke sanne. O yennete ley rajooji, ley jurnaliiji e dow laabi fuu. Nanoo ko o wi'etee. Paamon ko on anndaa e inniiko. Pilotooɗo laamu pijo. Pilotooɗo laamu gonanɗo e rewɓe tan. Janke Jallo wanaa caayiiɗo. Ɗum fuu waɗay Janke fay gootum. Mo inndem e innde koreeji muuɗum mbaawa. Jonkay, koreeji makko yimɓe cappina aybina. Ɗum le, o waawaa accirde ni, sabu ko ɓurani o saaraaɓe makko fuu walaa. So nii nii wonnoo politiki fuu, inniiko e koreeji makko ɓurani o. Ndelle, Janke hooƴi tagasi yahude kapital. O muuyi yi'ude neɗɗo wuro ɗo, o kam won kaawiiko Badu. Wolde nde haaɗi tok. Tawte o haajaaka na o dartinoo faa wooɗa dey, o sakitoo o fitta. Neɗɗo waawaa anndude ko woni e ɓernde debbo aybaaɗo so nii ngoonga. Janke le aybaama sanne. Ko neɗɗo yiɗi ɗum, waawi fillaade fillam. Ndelle, mi fillanto on filla Janke gadin. En timmininan o taskaram e fulfulde faaminiinde mo professeur Fari Sillat Ka waɗani en. Fulfulde fammaniinde. Hannde konngol men ka ilam. So a nanii ilam noon, ɗum noddii ndiyam. Ka wiyetee ko ilam ɗaɓ. Ilam ko ɗum innde seekaande e ɗaɗol baɗal ilde, walla baɗal ngal wona ilgol. Ilde wonande ndeelam, ko wonno ko rufata, wona ndiyam, kosam e ko nanndi heen. Ɗum woni wonde waliya tan. So ndiyam toɓii walla rufii haa heewi, nde leydi moɗaani ɗam, no seeno walla ceenal waɗata ni, ɗam waɗat hoore tan, aɗam rega, aɗam yaha, tawa noon to ɗam ummii to ɓuri toowde no foti kala to ɗam fayi to. Ko ɗum waɗi ene wiyee maayo welngo, hono maayo njoorndi, ngo ilat ummoraade to yupporde mum dow to, faade e maayo geej haaɗngo ngo. Ɗum rewnoo no caatngol walla lelorde maayo ngo. Ko ɗum addi ene wiyee maayo ilo, maanaa ko ngo iloowo. Ɗum seerndi ngu boom e maayo ferlo, ngo ngannduɗaa kanngo ko ɗo wootere tan ngo ferli, wano beelal manngal. Ɗum wiyee français lac. Hono lac de Guiers mo ngannduɗen ɗo e Sénégal, hakkunde kër ko Lissa Toa e kër Momar Sarr to Sénégal. Maaji ile ne keewi, kono noon, noon ne kay maaji perle ne keewi e aduna he. Haa jooni, Fulɓe eɓe nginnira e daarti mumen gadduɗo o nayi e Fulɓe, on wiyetee ko Ilo, ɓe mbiya ɗum ko Ilo. Haa innde wonti boom innde neɗɗo. Fulɓe ne keewi wiyeteeɓe Ilo. E yeru, on Ilo gadduɗo nayi e daartol wiyetee ko Ilo Yelaɓe. Ilo hina wona kadi ndiyam keewɗam e maayo, haa ngo ƴefa, ngo yalta lelorde maggo. On sahaa wiyee maayo ili, gese naati, hono gese waalo Senegaal ɗe. So ilam ɗam bippiti noon, waktu dabbunde wara fayi kawle, remooɓe waalo ngaawa gese mumen. Haa jooni kadi ndema gese ilnateeɗe kadi joli, hono gese maaro gonɗe rewo Senegaal ɗen fof, ɗe ɗe Sahel liggoto ɗen fof wiyetee gese ilnaaɗe. Ɗum addi ko wiyetee ko ndema ilnaaka, hono no waɗata ni to Daande Maayo to hannde, e to goɗɗum boom. Heddi noon ko ceernden kadi ilam e waame. Waame, yimɓe kadi ɗaɗol waamde. Waamde woni ilde haa naata ɗo fota naat, bonna toon. Hono no suudu huɗo dowri waamretee ni ndungu, tawi toɓi walla yimɓe ɓadiima ɗo ndiyam ilata, haa ndiyam ɗam naata, tawi ɗam faddaaka, ɗam naata suudu ndu tawa no berkaaka. Waame ina wona haa jooni ndiyam ilam keewɗam, tawa ko luggol walla caatngol, ngannduɗaa si toɓaama haa heewi, ndiyam ɗam yaltat lelorde caatngol ngol, ɗam waama, na ɗam waawi boom naɓor cuuɗi. En njii ɗo e teleeji waameeji ɗi mbaɗa ndi leyɗeele tuubakooɓe, haa ɗi mbara yimɓe, kayna otooji, kayna galleeji, pusa haa bona. Eey, ɗum ko ndiyam ngun ɗama doole no feewi. Baaba ɗam bonna ko heewi. Ko ɗum wiyetee e Farayse inondation. Ene waɗi kadi ko wiyetee pusgu ndiyam, e woni inondation ɓurtuɗo. Ɗum ne haa jooni ko ɗum waame ɓurtuɗo tan, walla ilam ɓurtuɗam jooɗi. Eey, ko ɗum woni ko seerndi ko ilam e waame. Njaaraama. Mo kala no faala ko faala, kono noon ko Allah hokkata. Si o yiɗii ma o yeɗe, si a añii hoore ma fada moƴƴere Allah de. Mo kala no faala ko faala, kono noon ko Allah hokkata. Si o yiɗii ma o yeɗe, si a añii hoore ma fada moƴƴere Allah de. A anndi a haali goonga. Marɗo hakkil no huti koko moƴo fewjata. Marɗo gandal no huti ko majjuɗo waajoto. Marɗo jawdi no huti ko baso jindata. Marɗo cellal no humpa ko nawnuɗo onata. Haaloowo goonga no huti ko fenoowo fewjata. Suusuɗo dokkal no huti ko guddo ɗuuroto. Haaju avion alaa ko konji taƴete. Awa wattane yiila, sabu fodoore woopata. Wattane yiila, sabu fodoore woopata. Are mahin, are mahin, are mahin, Fuuta. Are mahin, are mahin, are mahin, Fuuta. Ka pelle men Fuuta, ka janni men Fuuta, ka dingiraaji men Fuuta, fina tawaaji men Fuuta, ka duɗe jannde men Fuuta, ka aadaaji men Fuuta, ka diinaaji men Fuuta, ka hormaaji men Fuuta Jallo. A anndi a haali goonga. Meta Jawo, e kañum e Fatumata Jawo. Diye Jallo, nari mi salminiima Jallo. Bari Mamun jaaraama giɗo. Ibrahima Fofana, accuna bara mi dingirawi, Kalinko Babila, Geɗal Lansana Fasasi, e Mbalu Kamara giɗo. Mi salmini Docteur Doucouré Tamba, groupe Jokere nan Tamba salminaama. On e Jibi Lambal Samba Dimali Jallo jaaraama. Haa mi yara Tambacounda jema. Anda haali goonga. Dara haali goonga. Goonga ma Fuuta Jallo. Fuuta no weli yaade. Ah, Fuuta ka hormaaji Fuuta. Waliyaaɓe no ley